Ok, bandiraɓe tedduɓe, salmini on goto e mon fof, mi jarni on kala bawɗo yide ɗum ɗo. Anda ko mi yiɗi haali tan pour feccodirde e yimɓeɓe ko fati e seedam faago am hono wurdunomi haade mi gonɗin Isa. Ko gonɗinmi annabi Isa ko kadi ko wayli e gurdam am, kadi ko hoɗum wagginanmi bandiraɓeɓe ha mi haalna ɗumen ko ɓe mbawata gonɗinde ko fati e Isa. Pour ganden kam lawol jomiraɗo Isa ko lawol gonga, ko lawol moƴƴol. Ma mi yewtu hen seeɗa ko fati e gurdam am. Ko gadimi wonde ko wuro wiye Sare Saloum woni ɗo e Sénégal e région Tamba. Ko toon neyimi, ko toon mawnumi, kadi caggal ɗum min gummi Sare Saloum, gonnomi ko demowo e gaynako. Gartumi Tamba ɗo noon gonmi almudo, miɗo jangganno Qur'ana. Janggumi Qur'ana ko juuti yata hedde duuɓi 3 miɗo janga Qur'ana. E nder ɗiɗo duuɓi 3 mi jungo am helino, arino waktu goto mi cippirmi e almudo goto jungo am heeli. Nder ko jungo heeli ko noon ɗo gonnomi ɗo yimɓe hewɓe cangi kam ɗon, islamiyankoɓe, rewɓeje duggoyoɓe, jomen otoji, jomen sartaji fof hewɓe gari darima ɗo kelmi ɗo, kono siɓe jii tan ɓe mbiya oɗo ko kello, joni ɗum ɗo kam moƴƴani, ɓe canga ɓe jawta. Kono waɗi saaha goto chrétien goto wirti kam ɗon omo e oto, o dari o yurni o tawi junggam go ko heeli, o uditi oto muɗum, o haaldi almudo amen goto, o wi jolnen o e nder oto he naɓen ɗum hôpital. Ko ni woni on chrétien topiti junggam go ha ngo samori, ko kanko waɗi hen jawdi makko ha jungo ngo samori ni. Miɗa hen yetta Allah no fewi, gila ñande hen miɗa nanguno chrétien en ko yimɓe bonɓe, kono noon caggal muɗum mi yiitigi ndekete ko wiyetenoɓe ganda Allah ko foof nde ko ɗum haala tan, eɓe gandi Allah no fewi te kadi eɓe jaaɓi rewde ko Allah yamiriɓe ko. Mi andi koɓe yimɓe Allah gonga. Caggal ɗum noon gonmi almudo kadi e nder dumunna seeɗa jaltumi e almudagal ha laaɓi, tawno kadi golle ɗe ko ɓe mbaɗanno ko fof welanomi, ko ala hen fof komo neɗɗo waɗiranno e yidde mum, ko watta fof ko ma forcé walla dolne. Ɗum wona ko ɓurno weldemi min e nder ɓerdam, sabu e saago am min miɗo sikki neɗɗo neno foti accede miijoro hakkille muɗum kadi yaara hakkille muɗum, saabu enen fof poti e yeeso Allah. Ko ni woni gaccumi almudagal e jaadumi e seelam goto haalanimi ko fati e Guinée Bissau. Min jeeyi toon min jarno toon ko pour golle. E nder ɗen golle noon komin golloto ko kanko holli kam ko o masiyanke, omo haalnannomi ko fati e Isa saaha fof. E nder ɗum mbimi ɗum minne miɗa yiɗi andude hombo woni Isa, kono on waktu mi janggano ko fati e Isa, mi humpitanoki gueɗe Isa no fewi, kono e nder ɓerdam kam mbimi minne miɗa yiɗi andude ko fati e Isa, saabu o gorko no heewi haalandemi ko fati e Isa. Ari saaha goto lelimi jemma tan koyɗumi, gorko ɓorniɗo comci daneji ɗo wonɗo heewi lumiére, te koye ceeɗu wonno, kono e nder koyɗol he ɗum wano kam kono ndungu ni. E nder noon tawi mi tinmi e nder ɓandu am he miɗo jogui weltare mawde e nder fittandam, gila jibinami mi meeɗa tinde beelo mappoɗɗo noon. Ko ni woni ɓerdam okkimi o gorko mo jiiɗa joguiɗo ɓorniɗo comci daneji e annore mawde ko o woni Isa. Ko ni woni ɓerdam andi e gandumi e nder ɓerdam ko o woni annabi Isa. Nde pinmi nde weeti ha jiidumi e seelam o kalanmi ɗum koyɗol ngol, o wi ko gonga ko Isa tigui jiiɗa, o amo holla hoore muɗum e nder koyɗi pour yo yimɓeɓe gandu ko kam woni Isa, kadi yoɓe gandu ko kam woni poɗɗo rewede o. Ko ni woni hanti kontinmi ɗon golle am hakke dumunna, gimmimi ɗon jaami Cap Skirring ɗo wiyete Casamance, Cap Skirring gonmi ɗon seeɗa, gummimi ɗon gartumi Tamba, gonmi Tamba gollimi ɗon, kontimi ɗon miɗa gollo ko fati e peinture, ɗum wonno meccal am, peinture gol galleji.
nder ko pentiranmi ko jo selndirno e tubako goto wiye Babacar Tubako o wannoduɗal pularɗo amen ɗo, kankone omo haalanno ko fati e Isa, kadi omo holliranno film uji Isa. Kadi ɗum fof jeeya e ko ɓeydi kam andinde Isa, lawol Isa ko. Ha woni saha goto o kalanmi ɗum ko fati e miɗa yiɗi so tawi woni he yimɓe ɓe o andodiri woɓɓe sono jogui liggeyaji goɗɗi, miɗa yiɗi o hollidira kam e yimɓe mum woɓɓe pour mi wawa gollidde e mon. Ko ni woni o noddi Linguére ga ɗo wiyete Souley Ba e Malik, o wi o haalde Souley, o wi mi jogui suka goto omo sohli ko fati e liggey. Ko ni Souley Ba wi momin miɗa sohli momi gollidi ko fati e kosam. On noon o weeɗi Souley Ba numéro am, Souley Ba noddi kam o wi kam ko Babacar hollidiri kam e ma pour yomi aɗa yiɗi gollude ko aɗa jogui aɗa yiɗi dal golle, joni noon min miɗa yiɗi gollidede ko fati e kosam. So tawi aɗa yiɗi min miɗa sohli ɗum no fewi, mbinum ala caɗele, min hooram miɗa sohli ɗum. O wi kam joni wat feere gara Linguére. Ko ni gummimi Tamba garmi Linguére ɗo en. Nde jottimi Linguére ɓe kolli kam kamɓe ko masiyankoɓe noon ko Isa ɓe ndewi. Yimɓe eyyi ko gonga tigui. E nder ɗum noon ɓe mbi so tawi aɗa yiɗi samedi foof aɗa wawi yaade janggoya to pasteur Malik ko ganda ko fati e Isa. Mbiyamɓe awa. Ko ni woni kontinmi golle hakkude am e mumen. Miɗen gollodira, miɗa yaha miɗa janga ko fati e Isa. Kono miɗa nananno toon e nder jangde konnguli memoji kam no fewi. Sabu miɗa nananno toon yiɗi gañoma, ñagano leptowoma, baɗante yimɓe moƴƴere tawa ala ko ɗamini ɗon e mumen. E kadi mbaɗirte hunde fof sababude Allah wata mbaɗirte hay hunde pour yo on jiiye walla yo yimɓe mantu on walla mawni on. Ɗum ɗo mi mannomi no fewi e nder ɓernde amen, kono tawi hakkilam arani pour yo mi gonmi. Sabu miɗa miijotono Islam ne ko ɗum hunde gonga, ko ɗum hunde nde Allah addi ko foti rewede. Ko ni woni nde ɓernde am yeddodirta ko fati lawol Isa Islam, kadi lelimi jemma goto koyɗumi worɓe ɗiɗo e gorko goto i dari caggal jogui ɓorni comci daneji, yeeso ngo i ɗelña no darogal ni. Gorko goto ɓorni ɗo comci baleji jooɗi yeeso e nder ɗum sawta wime koyɗole o jooɗiɗo keruɗo e ma baɗɗo comci baleji o ko o woni Mouhamadou, gonɗo caggal o woni Isa. Joni noon an suɓo gonɗo caggal o. Ko ni e nder ɓernde am pellinmi e nder koyɗole suɓade gorko ɓorniɗo comci daneji o. Piɗmi e hakkude jemma hanti mi ɗantaki ha weeti. Ko ni woni nde pinmi kalanmi ɗum yimɓe ɓe gondunoɓe mbi ko noon tigui jaati ko Isa tan ha joni yiɗi wondude e maɗa. Isa ima yiɗi, kono haɗani ɓerdam yeddodira e hooram ha joni miɗa wiya miɗa hooli Islam ne ko ɗum hunde gonga, sabu ɗamini ɗum ne ko hunde nde Allah addi. Continue mi noon ha joni miɗa yeddodira e ɓerdam mi foɗodira woni masiyankagal ko ɗum gonga walla ko Islam poɗɗa rew walla ko masiyankagal poɗɗa rewde walla koye lawol Isa poɗɗa heddade. Kadi ha woni hakke balɗe dewodirɗe ko foti no lewru lombima ɗon. Lelimi jemma mum kadi koyɗol ari am, jimi gorko o kadi ɓorniɗo comci daneji o sawta kadi woodi ko wimi ko o mo jiiɗa ɗo ko Isa. Sawta wimi e nder koyɗole kadi Isa ima yiɗi kono ko an tan sali. E nder koyɗole hakkude jemma kadi wonno pinmi, kadi mi ɗantaki ha weeti mbalmi miijade e ngol ɗon koyɗol. Kadi kalanmi ɗum yimɓe ɓe gondunoɓe ɓe mbi an ko Isa ima yiɗi, tant que o ima yiɗi o woppatama. Hanti noon miijimi hankadi e ɓernde am pellinmi baptisede. Ko ni woni ne kalanmi yimɓe ɓe gondumɓe mbiyimɓe joni min felliti rewde lawol Isa. Hankadi miɗa yiɗi baptisede mi heddo e lawol Isa, mi rokki gurdam am jomiraɗo Yeesu. Ko ni woni baptisa am. Hankadi an ñalawma hande ɗo yeeteɗo gurdam am waylima ko heewi, sabu no gurdunomi lawni ko e mette e tampere
ɓurnomi kadi koye caɗele en kañaneki e haareji neɗɗo wurno. Kono hande miɗa yetta Allah no feewi, ay neɗɗo mi gonɗini Isa, mi yii ko deftere nde haali ko faati e gonɗinɗo Isa, hankadi a wurata gurdam ɗam ɓurnoɗa Adam ɗam, a gurta ko gurdam kesam. Gurdam kesam ɗam noon ko ya yiɗ yiɗɓe ma, kadi jiiɗa añɓe ma, ñaganoɗa lebtoɓe ma, kadi jogoɗa yidde faade yimɓe foof, ya hormo yimɓeɓe. Kadi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko jinnomi feccodirde e moɗon ha hande miɗa heddi e lawol Isa, saabu mi yi hen moƴƴere, mi yi hen barke, mi yi hen nafoore. Saabu miɗa yeɓanno yimɓe wonɓe masiyankoɓe, saabu ɓe jogui yurmede, ɓe jogui yidde, ɓe jogui doole e kaɓɓodiral e hakkudeji mumen, kadi e yidde e balle mawɗe ɗe ɓe mbaɗodirta e hakkude mumen e koreji mumen ha e yimɓe woɓɓe foof. Saabu ko noon tigui Allah holliri ɓe ko yo ɓe jiiɗodira koye mumen, ɓe jiiɗa kala bani adama yoɓe kormo ɗum. Ɗum ɗon weeli kam no feewi, kadi hanti mi felliti heddade e jomiraɗo Isa almasihu o. Miɗa haalna bandiraɓe ɓe ciwa gonɗinɓe kadi yoɓe gueto, wota ɓe nan lawol Isa tan ɓe mbiya ɗum ko golle hefreɓe walla ko golle bonɗe, kono yoɓe janggu konngol Isa ngol. So ɓe jangi ngol ma Allah udit ɓernde mumen, ɓe paama ko hombo woni Isa, ko taki Isa ari ɗo e aduna he. Ɗum ɗo miɗa yiɗi kala ɓiɗɗo puloɗo wawi wonde aduna he yo eto faama ɗum ɗo, kadi janga ɗum heɗo anda tigui ko jomiraɗo o woni noddowo yimɓeɓe, wona neɗɗo noddata neɗɗo, kono kala mbo Allah noddi tan arat, par ce que Allah ɓuuri en doole, kala mbo noddi mo suuɓi ma are muɗum. Jetten Allah no feewi, saabu Isa ariɗo aduna he holli yidde e gonga e peewal e yankinare. Ɗum noon jiiɗen diren e koye men, ballodiren enen bandiraɓe kala, jaaɓen ko jomiraɗo o fawi e dow meɗen ko. Mi salmini on onon foof, kala bawɗo heɗade ɗo yo jomiraɗo barkin ɗum, barkina kadi kala ko wawi hen nande ko nafata. On jarama onon foof bandiraɓe tedduɓe, mi jomiraɗo Yeesu Almasihu.